Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jettimo no feeni jagulona ya umura betun tawron jiya ba kumpitale demgal pular ngardindi ko ni sifori ko hanki jula do julde taske hore jindi o tawtrama ko faati jurgal taw ko to banji ko faati hono jama ibnu abbas hono daral wawi yilal ton hono television morabetun hayoti yoga e jeeriji taw ko jeeji do e der ha nokshot ngam kadi jewde ko faati ngon kama be julde de jagol gal kalsangal to bangi ko faati galu leydi moritani kan mamadou ousmane wayi holi to bangi ko faati hola olo saha hon sifa to bangi ko faati galu do e der leydi di non tigi min jettimo no feewi ni jagulon a yawmo rabe tun tawron jeba kumpitalle demgal pula no mbiruni ni hanki mohammed wulla sheikhul ghazwan yo tawtram ko faati to bangi hono julgol to bangi ko faati hono julde taske taw ko to nokku beteede bowal ibnu abbas jama ibnu abbas o tawtram ko faati hono julgol to bangi ko faati hono taske yogay ben tawtram dum gilay gardido hono suudu parlementaire ji di e wondude to bangi ko hohobe do e der leydi mortani ko faati hono dedon gere taw ko gere to bangi ko faati tawrugol yogay mabbe taw trama ko faati hono ngal don pumugal hajon di ko to bangi ko faati hono gede ko faati to bangi hono gere julde taske gonden to bangi ko faati hono ngal don powal kambe be bawi tan wadde don ko faati hono o julgol tiengti non hono on nokku ho betedo hono abdullahi bin yasin ko don tigi be juli hono odon imam mo wawi holi tan to bangi ko faati hono julgol taske de julde taske ko balde tati nyande julde nyande samba mi julde e nyande demba mi julde o hali kadi ko faati bangi hono sunnaaji jidaadi hendi to bangi ko faati laya onon e wiide mako ina wawi wonde to bangi ko faati hono baali ha yotti hono nayi e wondude to bangi ko faati hono geloodi e wiide mako dum non ko julbe fof ina parla yo mbaddum taw kay ina jogi e wiide mako kono kadi o wasima dendangal julbe nde mbawata jidude yumma e baba jagga e diine mumen jagga e dewal mumen Allah e wiide mako hono ndedon no fedde kambe ne e kala sahaaji be dardo to bangi ko faati hono aliyatimbe be gollo lawol kadi be mbaawi wadde non ngam ni walla nderde hono sukaabe aliyatimbe taw ko wasbe jiknaabe mumen tawtram dum non to bangi ko faati hono sukaabe hewbe sanni gardido fedde nde o wi kambe e kala hitande be jubbina ko faati hono odo kew dum non gollo lawol be mbadi dum ko nyene nyalawma arafande ngam kadi rokkude hono sukaabe ko njuldiri kanyum ko e mumen hono beltiro dum no hanisni mbasani tindi to bangi ko faati hono duttugol hono jiknaabe mabbe be o wawi non holli tan kambe ne eɓe jetta hono ndeɗon fedde taw ko nokku kalfinala ko faati to bangi hono ya garta ɗo e nder leydi ndi kayme hoore mum wawi addude hen ballal mum no hanit ni e wiide makko kono kadi hono ɓen nehɓe sukaɓe walla wonduɓe sukaɓe kayme koye mumen mbawi ni hollude weltare mumen to bangi ko faati hono ndeɗo fedde e wiide mabɓe hono ndeɗo fedde kala sahaji ina itta hono kon ɗo cukalon aliyatime kon inita ɗumen yewede no hannirta niyete kanko noon o wawi donade hono ɓen ardiɓe fedde nde o wawi kadi donade hono ɓen jiknaɓe hono sukaɓe taw kadi ko ruttiɓe e jomum taw ko on kalnoɗo e yaw moraɓe toon ha joni to bangi ko faati oɗo saaha ina wawi to bangi hono juldude hono télévision moraɓe toon wawi yilloyade to bangi ko faati hono nokkuji kewɗi sanne tengti noon to bangi ko faati hono jeereji tengti noon e jeere wonde ɗo wiyeten jeere capital ngam yiyade toon yewde oɗo saaha aroɓe sodde ɓe holno sifori kamɓene holkoɓe kalata to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe ɓe mbawi tan hollide oɗo saaha to bangi ko faati hono cotgol mabɓe golde koto bangi hono ɗeɗon gueɗe tengti noon e ƴewde oɗo saaha ngam kadi arde to bangi hono jeereji ɗi oɗone ko jeeyowo o wawi tan hollide kamɓede koɓe ciyata ko foof nanɗon kono noon e wiide makko oɗo saaha yimɓeɓe ina goyto to bangi ko faati kalis oɗo holliri hono ɗeɗon gueɗe kamɓene ɓe cohri ko to bangi ko faati kisal so jeere udditama yimɓeɓe garan cooda eɓe cohri to bangi ko faati kisal de kisal ngal to pitte no hannirta niyete hono on debbaji oɗon kankone o hollit ɗon konngol makko taw koye fandu haala yawmuraɓe toon
o wawi holi tan e hodo saha to banji ko fati kambe de ko be codata ko yoga hen ina tiidi sanne dum non e be nyaaki de ben kanyum en ko mon yebe e kala sahaaji ne battata hakkilaji mon to banji ko fati hono jeego ngol kono kade usta to banji hono priji di caggal ni gummiden jere payeten ko to banji ko fati e daral de wonno dare de kambe ne dare de kewde kewi to banji ko fati jewti ko non gal do ko daral no wino dirta hono legal dar naim be bayitan kambe ne hollide o do saha to banji ko fati hono ciodgol ngol wala ni arabe solde be kambe ne koy mon hono ina namno gere kewde sanne ko non wi jewdi burdi famdude e prix ko chapande joyi utnere ha chapande he jidi de joyi ha yotti hono temedere fof ina tawe don ho wi kala ko ngaduda e posma kala ko ne posma ara wawi hebdi to banji ko fate hono laye taw kari ko laye mojo e wiide makko njihen to Palestine ko to banji kambe ne be juuli to banji ko fate hono juulde ko juulde taski dum non be juuldi dum ko nokko hono Al-Aqsa Jamal Al-Aqsa do ko don tigi be juuli dum ina wayna tawtrama dum yogay ben yimbe hewbe tawtrama ko fate hono juulgol ngol e pumugol ngol nde wonno juulbe kala ina parnoro hono odo nokku taw kadi ko to banji ko fate hono diine l'islam ina wayna kambe ne hono hono on eliman mabbe o wawi holi tan to banji ko fate hono darde mabbe e diine l'islam ina foti nyibde kadi ina foti sasde no hanitni wiide hono be don hono fedde halfane ko fate windere kisal windere de kambe ne be mbawi yaltinde hono kayit mabbe ngam ni wallude to banji ko fate yogay ben tawni ko to banji hono gollotobe ti non taw ko golle e de golle taw ko golde non ko to banji ko fate hono didon fannuji hono on biete wul shekhna kanko de o wawi rutal to banji ko fate hono de don halande ngam kadi wiide hono leydi mo tani sif ina sifandiri no febi to banji ko fate hono fedde oni hono de don hagere ti non e wawde rende to banji ko fate kisal hono golotobe e wiide makko kan Mamadou Ousmane ko kanko woni jawrgal kaltanagal to banji ko fate hono ngal hol leydi ndi kanko ne o wawi holli tan to banji ko fate hono jonde jagol leydi jofi ndi o huccite jeyndi ankobe o wawi holli tan e oɗo saaha leydele afrique kewri ina ndewe to banji ko fate hono ñamale taw ko ñamale mawɗe sanne o wi ko non leydi Mauritanie ina dari hen no fewi to banji ko fate hono ɗeɗon gueɗe gam kadi wawde ɓeydude to banji ko fate hono ngaalu leydi ndi ha ɓeydo wawde yarude yesso e wiide hono kan Mamadou Ousmane ɗum noon min jettima no fewi gartamo gardidi kompital hono to banji ko fate juulgol hono fate to banji juulde taske tawtama ɗum hono horeji leydi ndi taw ko Juma Ibnu Abbas ɗo e Nouakchott. Kono télévision morabe ton yillima to banji ko fate dare ɗe ha yetti to banji jeereji ɗi ƴewde to banji ko fate hono ɗeɗon gueɗe holno cifori kan Mamadou Ousmane jawrgal kalkangal to banji ngaalu leydi ndi o wawi holi tan to banji ko fate hono ɗeɗon gueɗe to banji ngaalu tawi ko ɗo e nder leydi ndi caggal nde ɓe kucciti e jeyndiyankoɓe non tigui min jettimon no fewni jaggunona yaw morabe toon tawlon jeɓanno kumpital e ɗemgal pular min dokkimon fodore solalam lo jaaɓi janggo jamma so wakatuji nogas payi hojama capantati taw ko ɗo e ayaw morabe toon jamto jaam gaye jamta kundo yo Allah waɗa men jaam.